الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe ndeysan jofni korka en mbi yo Allah jaɓan en en mbi yo Allah jaɓan en yo Allah jaɓan en sahabaɓe wiyama e aada maɓɓe ndeysan e yidde maɓɓe gollude ko moƴƴi ko weli Allah so ɓe koori ha korka mayi lebbi jeegom eɓe ñaago Allah yo jaɓanɓe lebbi jeegom keddiɗi ɗi eɓe ñaago Allah yoɓe tawe korka ndeysan ko kadoji Allah so Allah rokkima ƴettu tedduɗo so teddinima ƴettu aha ko adi fof mbeɗa wasu en e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala o jangtima e deftere makko teddunde alquran alkarim caggal audu billahi min alcheitan irrajim bismillahi irrahmani irrahim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله الله إيونيما so Allah ewni mbiyen sami'na wa atana min nani min doftima so yama ya ayyuhalladhina amanu ko an nodda an gomɗinɗo aɗa gomɗina Allah aɗa gomɗina nelaɗo aɗa gomɗina siraɗe aɗa gomɗina jeygol aɗa gomɗina aljana aɗa gomɗini ka jogorɗo darade yeeso Allah kasɓeɗa faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله محمد رسول الله on golluɗo kene fota e nene bere e moƴƴere mo tawoy toon o ñaawe ɗum on golluɗo e bonande kadi ko foti noon ma tawe karne mum bandiraɓe sehlaɓe enam Allah wi yen gomɗin almustafa sallallahu alayhi wa sallam ndeysan jaafeɗen bakkar men gonen e leeral oɗon gandi ko won leeral saɗa rewe sunna ko torso joguiɗa ko lampo joguiɗa on mo wonani sunna noon koye niɓɓere woni o naata e gaska yaara fiɗamo mbarodi fiɗamo o anda to fayi o anda to joofoyta o anda to waaloyta on dewɗo sunna noon o jogui ko torso omo andi ɗo waɗata koyngal makko Allah way ja'alakum nuura leeral almustafa ngal an dawa hen bandiraɓe sehilaɓe way ja'alakum nuuran tamshuna bi aha sa ala leeral a ferguito gañoɗa ɗum ɗo ndewen caggal almustafa sallah sallam jaafeɗen bakkaruji men Allah ko jurmotoɗo ko jafotoɗo andu diine ma koye darsu men andu diine ma gonɗen bandiraɓe julɓe aynam giɗo ma almustafa sallah sallam o tindini wirdu makko ndeysan wirdu almustafa wona wirdu ma samba ma demba ma paata enam o wi on mbiɗo subhanallahi wa bihamdi lawol gotol nenam bandam ene weeɓi subhanallahi wa bihamdi gasi ko ɗon haaɗi anan ko dañƴa a wanama tamorowi aljanna wanama tamirowi aljanna enam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi on mbiɗo subhanallahi wa bihamdi o awanama tamorowi aljanna hadis rawahu tirmidhi e hadis goɗɗo o wi on mbiɗo subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar ndeysan goto e ɗiɗe konguɗe foof a awanama tamorowi aljanna rawahu tabarani hadis goɗɗo omo to tarmidi mo kalmi dow o tongoɗe makko 3464 a tabarani 8475 bandiraɓe sehilaɓe aynam Samba Diallo mo dendi eɗen defto darsu men mi ƴeewa sa reeni walla a reenani e yejjiti walla yejjitani e darsu men ɓennuɗo o en mbino nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah jaɓata juulo goore mum so salligo makko taƴi haw o salligino wona on ciftiri hadis o e kanil ko nelaɗo wi e ceerno Ousmane an wino nelaɗo wi on mo salligum taƴi aha mo salligino
wonde juulu makko jabe baade o ala ganto e Samba Ka jonon ko turma on e Samba Ka hol hadis goddo jamtuden e darsu bennudo e ceerno Ousmane biida nelaado wi waylul lil aqabi minan nar dum ko firti be lawƴata kolbuli mumen be so be calligino be lawƴata kolbudi di e be podana leptade lepte e nam nela sallallahu alaihi wasallam oyi aljanna ay ledde aljanna nenam bannam ay likki aljanna kala likki aljanna fobre mum ko kange fobre mum ko kambe kange fobre ndeysan likki aljanna ko kange rawahu Tirmidhi tongode makko 25 en webi mo neveu an goddo France wala États-Unis. Do you know what does mean fobre? The trunk of the tree an biyam goddo France fobre lekki woni tronc o ko woni leydi ko kange ko or ena ndeysan nena bandam ene weebi ha may wirdu nelaado ene weebi njul nelaado ene weebi ndeysan tokaram Uthman ibn Affan o wi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi on calliginiiɗo o moƴƴini sallige makko o yaafama bakkaruji makko fo laaɓa ha tekte ha tan hay less ceganeji makko fof bakkaruji jaltira ɗon on calliginiiɗo o moƴƴini sallige makko bakkaruji makko fo jalta haɗi jaltira less ceganeji hay baɗɗo emayi ɗi sa waɗi emayi a waɗi heesal sa tubuni Allah yaafoma hadis mo kalmi rawahu Muslim aynam nden Abu holwiyete kadi tokaram Uthman o wi nelaɗo salliginima ndeysan o wi kala calliginiɗo hono salligam o yaafama bakkaruji makko fo ndeysan ha laaɓi yaade makko jama way kono naafila ni kanko kay o yaafama gila galle makko ndeysan gila o salligini farmata tottimo sarbere o feppi walla o wasi foppade ndeysan farmata tottimo parcelle makko farmata adnim paɗe mokki farmata adnim wutte makko o yeehi jama farmata wise makko lati o farmata ɗum ɗo fo sa salliginima a yaafama yaadema jama Samba Diallo ko naafila hadis o mon to Muslim farmata o ko min ɓeydi hen eyna ɗum noon an nenam bandam an masol hoto paɗa diine Allah ene weeɓi ma ja'ala Allah fi din mi haraj ndeysan ngoppa galle ma ngoppa suudu ma jaha to woɗɗi aɗa yilo baraji aɗa yilo barka aɗa yiɗi seede aɗa yiɗi ɓinguel aɗa yiɗi galle aɗa yiɗi liggey ala wi ya Allah rokkam ya Allah mbeɗa yiɗi ndeysan joom bakarom mbal mbeɗa yiɗi kange mbeɗa yiɗi ursa wallahi Allah ne wawi rokkudema ko ɓuuri ɗum o rokkuma ko diine Allah mo yiɗi en mbina hadis ɓennuɗo darsu ɓennuɗo so Allah yiɗima o rokkuma diine an aɗa jogui diine Allah ne yiɗma enam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi debbo kulɗo Allah debbo gomɗinɗo Allah de omo huli lepte lakara o ɗannotaka ɗangal jamma e ñalawma taw o wondane mahram makko o wondane ɓiyiko walla joom galle makko walla kaw makko walla bam makko ƴeew hoto paɗa saɗa ɗanno yataɗo wonde mahram hadis o mon to Muslim tongode makko ujunere e temetere e capantati e jeenayyi eyna e ceerno Ousmane amin a rokkata kam ko jaarumi ziyara mbiɗa yaha siyare ko mbatta siyare hoto paɗa wallahi hokkam tan ko goppirmi gallam walla an toon ne weeli diine o ne weeli ndeysan ne humbi aynam en kaalino mbiɗen ko diine humbuɗo o diine hoto ñippugira ma hoto rokku jungo wona mahram ma nangu ɗemgal ma nangu koyɗe ma toppito joom galle ma toppito yumma juul joyi ma suur hoore ma nangu ɗemgal ma ɓorno ko moƴƴi haal ko moƴƴi oɗo diine satti ɓe jiɗa ɗum hewɓe jiɗa ɗum ɓe jiɗi ko diine humbuɗo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hay goto ɗannono dewal Allah sona tari masjidil haram masjidil aqsa e jama makko wallahi ɓerdam ko toon tan woni min kam somi yahani tan siyare o mi weltotako ko ɓerde ma dewɗa a rewani ko Allah yiɗi sa waɗi accident e lawol sa mayi toon ko heptima fo an toñi hoore ma nelaɗo wima hata ɗannono dewal Allah sona jamaji tati o wima kadi yataɗo wonde mahram ma mbiya ko ɓerde ma nawma toon nam sa rokkaka seefa kadi mettina kadi wala hawla wala quwwata illa billah ya Allah hokki en peewal e mayde e ko ganduɗa ene weeli Allah sa yalti galle maɗa yaha yara sa mayi hen a hessata to dargue to sa fini subaka aɗa yiiɗi wofde Allah ɗum ko musiba bonɗo sa waali yidde wofde Allah ko bonɗo kadi sa waɗi dawol wofde Allah a anda soma artu galle ma gaare tuuben haade mayde arde bandiraɓe sehilam mayde bettal enam ceerno Ousmane darsu men hande noon hadis men hande noon enam Abu Hurairata wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi so goto mon salliginima yo waɗe kine makko ndiyam yo sorɓi kino
inspiré ƴetta ndiyam ɗam mbaɗa e hidere ma bandiraɓe sehla ay sa fini jamma hade ma wadde hunde foof ƴettu ndiyam mbaɗa e kine ma seyɗani walata ko kine ɗum ɗo ko sunna sa waɗi ɗum tan cofta mbawa julde mbawa jantade Allah nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi son calliginimo yon corɓikino yon mbaɗa ndiyam e kine mon naam o wi on ɗon tanjiɗo on jaaɗo dow wuro omo tanjo yo wat laabi tan on mon neveu ma nièce aɗum ko on tanjade en Afrique il y a beaucoup de pays toon il y a toilette paper ala e ndiyam heewande sa yeehi donc dow wuro pour jaafoɗa defeke e ko nandi hen a paasi kono mbiɗen ni a yeehi tarodde a ƴettat kaaƴe mumtoɗa walla pofloɗa e leydi walla ƴetta ko ganduɗa taw wonta ko nafata yimɓe kadi taw wona rubujere taw wona ƴiyal tañortake ya woni yimɓe hewɓe ɓe ngala ndiyam ɓe ngala tissu papier ƴetta kaaƴe tati poppa walla 5 walla 6 ha laaɓa nelaɗo wi on ɗon tanjiɗo yo wad laabi tati walla terɗi walla 5 walla 6 haw laaɓa diine men ko diine modernisme nelaɗo sangi sali o jangguini en hay holno natirɗen tarodde koyngal natirta tarodo koyngal jaltirta tarodo jungo ma ñaamo a tanjortako ɗum saɗa yeehi toilette mo neveu ko main gauche ƴettata lawƴira hoore ma wona main droite bandiraɓe sehila wona droite o ayaya nelaɗo kala ko waɗano ko moƴƴi ko gauche ko droite o watta gauche somo ɓoora o waɗa gauche yahuden mbi Salman an nelaɗo o jangguini en hayno natirton tarode walla o jangguini min modernisme hayno min natir tarode halno min ɗanirto hay saɗa yelde joom suudu ma holko mbatta sa gayni ko mbatta ndeysan sallallahu alayhi wa sallam mbiye sallallahu sallam o wi sa tanjima ya wattati e nam o wi so goore mon ummima fini yo lawɗi juuɗe makko hade makko nano ɗum e ndiyam ayaya quel modernisme bandiraɓe sehilaɓe o wi ya lawƴi jungo ma hade ma wadde ɗum e tasa hade ma wadde ɗum e baignoire hade ma wadde ɗum e siwo baɗɗo ndiyam o laabi tati ko lafzu muslim hadis muslim on laabi o woni laabi tati hadis boukhari o wiyanen laabi tati bandiraɓe ndeysan nela salah sallam o wi a anda jungo ma ɗo waali a wawi taw jungo ma memi farji ma taw ne waɗi décheji taw ne waɗi taw farji ma laaɓani ceguineji ma ko laaɓani woni hen mbaɗa e ndiyam diine men ko diine laaɓal hadis omon to boukhari e muslim bandiraɓe sehilaɓe eynam sa fini hadema ƴettude brossade addan hadema memde hunde foof lawƴi jungo ma laabi tati a anda ɗo jungo ma waali bi abi an taw ummi sallallahu alayhi wa sallam eynam sernaɓe mbi ɗum oɗo hadis ɗum ɗo kene waɗɗi walla kene yiiɗa ɓe mbi ene yiiɗa eynam saabu ko waɗɗi sa waɗi bindanɗa baraji sa oppi bindanɗa bakkar won hadis goɗɗo ɓe mbino ɗum ɗo ko ɗoygol fof walla ko ɗoygol jamma tan saabu o wi ko sa a anda ɗo jungo ma waali fitti ɗum ko jamma kono noon won wiɓe jamma e ñalawma fof sa ɗanima sa fini lawƴi jungo ma won hadis goɗɗo o wi sa ummima sa fini e ɗoygol ma jamma e ndeysan ɗoygol ma jamma ya lawƴi juuɗe ma ha laaɓa hade ma wadde pollution e ndiyam ɗam bandiraɓe sehilaɓe eynam ayaya ceerno Ousmane hol hadis goɗɗo kadi hadisaji المصطفى صلى الله عليه وسلم وانا ما سامبين وانا ما دمبن اينام نلا صلى الله عليه وسلم او وي غوري مون هورو تارو انديام هورو وات جافودون pc sukaɓe o waɗa pc hoto taro e ndiyam ganduɗa ɗam yahara o rutto kadi o ɓufto e ɗam ɗo ndiyam dokken exemple hadis omon to Bukhari tongon mak 239 omon to Muslim 282 ma nièce mo neveu e nder baignoire ɓuftorɗa o sa tarima hen ɗam ɗo ndiyam hoto ɓuftor ɗum ko modernisme ko laaɓal ko diine ne waɗi hadis goɗɗo kadi nelaɗo wi sa tarima e ndiyam ganduɗa ɗam dillata ɗam yahata wona ndiyam keɓɗam ko wayno baignoire ni o wi koto hoto salligino hoto ƴettude ɗam ɗo ndiyam calliguinɗa ɗum mbi abi an to ummi sallah sallam e hadis goɗɗo o wi goore mon hoto looto e ndiyam ganduɗa yahata ko wayno baignoire taw o wonde janaba ala taw ndiyam ɗam ene yaaha aɗa wawi lootade kono noon liita ndiyam ɗam yahata hoto looto hen janaba mbi abi an to ummi sallah sallam eynam ene aña eynam ndiyam mane wonata najasa ceerno Ousmane mbaɗa ndiyam nattata wawde looto saliguinerede so najas yani hen woni des déchets ha couleur o waylima walla goût o waylima walla urgol ngol waylima
ndeysan diine men ko diine laabal Allah wi inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin ndeysan Allah niide ɓen noon laabde eɓe laaɓi to shirku eɓe laaɓi to bid'a eɓe laaɓi to ɓalli maɓɓe kadi ndeysan ɗum waɗi eɗen jogui hygiène laabi sappo laabi no foti joyi aɗa salligino brosa ñiiƴe ma nela sallah sallam o wi so wonano mbeɗa añi tampindemi so wonano huldemi jiya leñol am hade tampude mami wiɓe kala nde ɓe juula yoɓe calligino kala nde ɓe calligino kadi yoɓe cocco ñiiƴe maɓɓe ha laaɓa sa yiiɗi rokkude farmata biso taw huno koma ene laaɓi e nam yimmen aycho nela sallah sallam so ndesan so fini o iddata waɗa ko fof o socco nde o mayata nde ndesan Abdourahmane ibnu Aboubacry naati o ƴeewi ene jogui coccorgal yimmen aycho ya rasulallah min yo ƴettanma coccorgal ngal o ƴetti coccorgal o ƴakkanimo après o toti nelaɗo socci caggal ɗum o maayi ndesan sallllahu alayhi wa sallam eyna diine men ko diine laaɓal ala hasidagal ala ñoore ala wujjude ala jamfade ala hasidade ala haɓede ala tikkodirede oɗon diine mo nelaɗo yiiɗi o mo ali wona diine humbuɗo o e onon gadde ga palatuji gadde ka palar e wonɓe jabat ɓe gaddaneɓe mbahal e onon on jari ara mo ala sukaroru woni e gadde palatuji ga Samba Diallo nan ga Samba Ka nan ga so ñamde raw ɓeɗo ko joni gari e tillisa ka e bolduji ɗi woni yimɓe ko on diine jiiɗi ɓe ngala jiiɗi kul Allah ñippo guite ma nangu ɗemgal ma hoto hasira hoto mawnikino yaafno oɗo woni diine men diine modernisme diine al Mustafa sallallahu alaihi wasallam سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين